Maari Lamen ƴawnaali ɗum honkoyɗo. Honto ɗum? Khalas, nabda. En fuɗɗoto. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: على من تجب؟ تجب الزكاة على المسلم الحر المالك للنصاب من أي نوع من أنواع المال الذي تجب فيه الزكاة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawro kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o mo soggande en ɗo ka dambugal fii zakka, o maaki: "Ala man tajibu?" Ko e hoore hombo non zakka on waɗɗoto? O anndi en yewti wonde zakka on ko farilla, waɗɗiiɗo foppu no fottani ɗum kadi. Si tawi shartiji ɗin timmi, haray waɗɗike. En yewti dalilji mum. Jon non ko hombo zakka waɗɗi? Ala man tajib? Ko e hoore hombo zakka waɗɗi? O wi: "Tajibu zakatu", zakka no waɗɗi alal muslimi, e hoore julɗo. Ngam mo wona julɗo o yalti. Al hurri, dimo. Jaka yette sojo on haray yalti. Al maliki, jeyɗo. Mo mara. Al maliki lin nisabi, jeyɗo ko timmata nisab. Nisabu ko embere, ko sharia on waɗi ndi jawdi ɗo ko ɓorde ɗo, ko ɗo fuɗɗoto. Si ndi hewti wano ɗo, haray zakka waɗɗike mayri. Ɗiɗo shartiji. Min ayi naw'in, kala non e noone, min anwa'il mali, immorde e nooneji jawdi, alladhi, ndin jawdi, tajibu fi zakatu, tawa zakka no waɗɗo e mayri. No woodi jawle goo zakka waɗɗata ko e majje few. Na ɗen ɗo wona e wowlede. Se ƴetti misal on, legimji ɗin, ko jawdi ka, pute, e bantara, kappe, jaabere, carotte, ɗin ɗon fof, fruit ji ɗin. Ɗin kadi ko jawle ka. Mango, lemunne, banana, pomme, ɗum ɗon fof zakka waɗata ko e mum. Si tawi no yeeyama wonti mbuuɗi, ɗin mbuuɗi tawi timmi nisab, ɗi woni hitande e jungo on tigi, haray waɗɗike. O wi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni mo zakka on waɗɗoto e hoore mum, ko be julɗo. Kefeero on zakka waɗɗaaki e makko, ko waɗi kanko landata ko wongol julɗo. Al hurru, dimo. Mo wona dimo, so heɓi jawdi, zakka si waɗɗike e jawdi ndin ɗo, na kanko inete yo ittu, ko jeyɗo mo inete yo ittu. Mo heɓi jawdi ndi timmaali ko ittante zakka. Joni na'i ɗin ko fuɗɗoto ko kolce 30. Mono mari kolce 29. Ko jawdi non, kono heɓaali nisab, zakka waɗɗaaki. Dammi ɗin ko kolce 40 fuɗɗoto. Mono mari 39. Waɗɗaaki mo. Maaro kon, gabbe ɗen fof ko wosquure jowi. Ɗum ko 750 kilos. Mono mari 700 kilos pet. Zakka waɗɗaaki ɗum, wa halumma jarra. Wa yushtaratu fi nisabi, no shartina non nisaabu on. Aranun ɗum taho, an yakuna fadilan anil hajati daruriyati allati la ghinan lil mar'i anha. Yo taw on nisaabu ɗon, koko ɓurtoyi, no feƴƴitoyi e haajuuji ɗi gastaako e ɓaawo mum ɗin, ɗi tawata neɗɗo yondinataako e ɓaawo mum, kal mat'ami, wano ñaametee on, wal malbasi e ɓornateer ndin, wal maskani e ka hoɗetee ɗon, wal markabi e ka waɗɗetee ɗon, wa alatil hirfati e aalaaji métier duncitorɗi ɗin wonande joom métier. Innen jooni ko 40 millions, ko ɗon nisaabu on fuɗɗotoo. Mo heɓi 40 millions, kono mo doit dépense, etugol dépense makko, kanko e ɓeynguure makko nden, 2 millions par mois. Haray zakka waɗɗaaki mo. Ko si tawi mo waawi ittugol ɗum on 2 millions ɗon fii hiraande e coƴƴa nden, luttoya non. Ko lutti ɗon kon, tawa ɗum no yoni ko, yoni nisaabu, no yoni 40 millions. Ko noon si tawi conci ɗi tawata, naa dey conci buumu gaagaare nden. Ko conci ɗi tawata ngun, ani si o sooda ɗin haray ko ni o yaarata. Si tawi so itti coggu ɗin ɗon conci, ko lutti ɗon kon yonata nisaab, haray o heɓaali nisaab. Ko noon si tawi location on so itti, yoni mo duwa yoɓude lewru be lewru, wiyen 500 000. O heɓi 40 millions. Ko ɗon nisaabu on fuɗɗoto. Kono mo duwa ittugol fii location 500 000. So itti on 500 000, hara luttuɗum yonaali 40 millions. Ele be o itta coggu location on, ɗo haray o timminaali nisaabu. Wal markabu noon kadi ko o waɗɗoto ko maa ko yoɓata transport ko. Wa alatul hirfati, e alaaji métier on. Masalan, jooni wiyen ko maçonjo, himo hatonjini e tuurel, e bingahun, e conci ɓorneteeɗi ko ɗumannota tenue makko on e ɗum ɗo. Piiji huutorɗi ɗin. O maraaɗi jooni, ko be o sooda ɗin ɗon ko o huutora. Si o itti non coggu ɗin ɗon e nder montant ko o mari kon, ko luttata ɗon kon yonata 40 millions. Idan haray zakka waɗɗaaki mo. Ko waɗi ɗi ɗo be majji. Be o heɓa ko ñaama. Be o heɓa ko ɓorno. Be o heɓa ka o hoɗa. Be o, si tawi ko joom métier o, be o heɓa aala hoy huutorkoy koy. Ko si tawi ɗum ɗon fop o soodi, luttu non, lutti wono 40 millions, yo, ɗo haray zakka waɗɗike mo. Ɗimmum ɗum, wa an yahula alayhi alhawlu alhijriyu. Ko yo timmutu e muɗum, yo yahu haa hewtita e mum hitaande ferguyankoore nden. Ani duuɓi ɗin, porto ɓen no konti kañum hitaande. Fuɗɗoto 1er janvier, yaha 31 décembre. Hara no woni hitaande. Ɗum ko sana shamsiya. Hitaande naangeyankoore. Parce que kamɓe ko naange ɓe ne kontande. Julɓe ɓen kañum ko kontata, ko ndu lewru wondu e daraade ndu yi'e, yaha haa ndu muta, wona balɗe seeɗa, suppitoyo kadi. Ka ndu suppiti haa ndu mutoyi, ndu suppitoyagol, haray ɗon woni lewru. Ɓenna shahrun hijriyu. Jooni noon hitaande nden ka julɓe, hitaande nden ko nde fuɗɗoto ko ñande 1 jombente. Hitaande lannoya ñande 29 ma ñande 30 donki. Jooni ko on tigi haani kontirde, kanko no arde ɗo noon, ko haani kontirde ko ɗi lebbi meɗen. Jooni innen on tigi o itti zakka, ma o heɓi jawdi makko ndin e ko 15 sabodu donki, ko ɗo o heɓi mbuuɗi, o heɓi jawdi ko timmi 40 millions. Ɗi woni e juuɗe makko ɗo haa ko arata 15 sabodu donki. Idan timmi hitaande. Kono ko selli kon, himo waawi kontirde kadi ɗiya lebbi goy. Innen ko le 25 juillet o heɓi mbuuɗi 2021. Si wonoyi 25 juillet 2022, haɗa o timmini hitaande. Ko gootum. Foti ko ɗa kontirɗa, foti ko ɗa kontirɗa, natiija on ko gooto. Ko won tun ko yaw tourna haa hewtita. Tourna haa hewtita, wa ɗon rowani, wa hewtiti rowani, kam heɓuno mbuuɗi no awa hikka hewtiti, ɗon hewtiti, haray woni tour on timmi, haray woni hitaande. O wi, wa yu'tabaru, no taske ibtida'uhu, fuɗɗagol non nden hitaande, min yawmi milki nisaabi, ñande o heɓi ko timmi nisaabu kon. Nden ñande fuɗɗete konteede. A, ko hannde, hannde mbuuɗi an ɗin heɓi 40 millions. Eyo, ko ɓurde 40 millions, ko ɗum woni nisaabu hannde. Idan mi mansi on hannde, e alkamisa, ñande, honno wiyete, 5 ma 6, onno donkin, si tawi ko ɗon on tigi ƴettiri, ma si ko lewru porto ɗum, o mansi on ɗon. Ɗi woni e juuɗe an ɗon haa ko arata kadi e ndu lewru ɗo, e nde ñalaande ɗo, e nder lewru ndu, timmiti, yani tourni haa hewtiti. Tawi ɗi ɗuytaaki e 40 millions, hiɗi ɗon ma ɓeydi, haray waɗɗike lan ittugol zakka. O wi, wala budda, feere ala, min kamalihi, timmugol nisaabu on, fil hawli kullihi, hitaande nden fow, tawa ɗuytaaki e 40 millions on. So wi ko 40 millions woni minimum on, yo taw hara cippitaaki ɗon hitaande nden fow. Ruula haa hewta tawa ɗi cippaaki, ɗi mankaari 40 millions. O wi, falaw naqasa, si tawi ɗuytike, athna al hawli, e nder hitaande nden, thumma kamula, refti timmoy kadi non yeeso ɗon, o utubirat, taskete ibtida al hawl, ibtida'ul hawli, fuɗɗagol hitaande nden, min yawmi kamalihi, ñande ka ɗum timmiti ɗon. Mi heɓi ɗo 40 millions, ƴetten lebbi porto ɗin, hannde ko 15 juillet. Ɗo jogi 40 millions, ma enen 45 millions. Timmi nisab. Yaha ɗo ha e novembre, perdu heɓa ɗi. Wano 10 millions fof perdiranmi. Ɗi yahata 35. Ɗi yaha ɗon ha e avril 2022. Ɓeydoyo ɗon noon ɗi yawya 50 millions. Yalli si tawi jooni mi jogorno 50 millions, ɗi yarano 50 millions ha hewtitoya le 15 juillet 2022. Mi ittay zakka e kanko konngol makko ngol o yaari ɗo ngol, zakka waɗɗaaki lan. Jooni ko si ɗi continuer ɗon ha avril 2023, haray ko ɗon mi ittoyta zakka. Maanaa ka ɓay ɗi ɗuytike, kadi ɓeyditoyi haa ɗi timmitoyi nisaabu ɗon, ko ɗon mi, o date to mi anilay mo. Mi fuɗɗito ɗon date o. Jumhur en ko non yaari. Abu Hanifa wi o, woy. Ko date arano on ƴettete. O wi, qala Nawawiyu, Imamu Nawawi o maaki, madhhabuna, laawol amen ngol menen, ɗum ko Shafi'iyankooɓe ɓen, wa madhhabu Malikin, e laawol Imam Maliki ngol, wa Ahmada, e laawol Imam Ahmadu, ɓee ɗo almaamiiɓe tato, wal jumhur, e ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e karamokooɓe ɓen, annahu, ko haani anndugol ko yushtaratu, maa ɗum annahu, timmugol nisaabu on, yushtaratu, no shartina fil maali, ka jawdi, allazi, ndin, tajibu zakatu, zakkata no waɗɗo fi aynihi, e jaati mum, wa yu'tabaru fihi al hawlu, tawa no taske e muɗum hitaande nden, be hitaande timmita, ka dahabi wal fiddati wal mashiyati, wano kaŋŋe e kaalisi e daabeeji yahooji ɗin, no shartina wujudu nisaabi, woodegol timmugol nisaabu on fi jami'il hawli, hitaande nden fuu, ta mankaali. Fa in naqasa nisabu, si nisabu on ɗuytike, fi lahadatin, e leƴƴande, beru ko fanɗi wo ko fanɗi, min al hawli, e hitande nden, inqata al hawlu, hara e hitande nden taƴi. Hay si ko balɗe 10, mi perdi hay si ko balɗe 2. Joni ko 45 millions, yahoy wonɗon lebbi 6 ko 45 millions. Ñande goo tun ɗi perdi, ɗi aroy 35 millions. Nden ñande ñallal ngal fuu, janngo mum mi yeeyoy tun, mi heɓoy tono, ɗi yahoy 45 millions kadi. O wi haray taƴi, haray o daatuɗa, o bugaama. Joni ko daatu ka o, ɗi timmiti ɗon. Laawol ɗimmol ko ɗon wona e konteede. Si ɗi yahi ɗon kadi lebbi 5, tun ñande goo tun, ma balɗe 2 tun, ɗi pertoyi, ɗi aroyi 40, ɗi aroyi 38. Faɗɗi janngo mum tun, ɗi towi to ɗi yahi 45. Fayin ɗon kadi haray ko toon wona e fuɗɗitoyeede. Donc si ko ɗon on waɗi ƴawa cippo, si tawi ko ngol ɗo konngol no waawi wonde ko on ti jokka ɗon fayda, raɗondira e muɗum, duuɓi, duuɓi hara zakka waɗɗaaki mo. Sino wadde towa jola. O wi, "Fa in kamula ba'da dhalika," si timmoy ɓaawo ɗum, "ustu'nifa al-hawlu," hitande nden fuɗɗitete, "min hini yakmulu nisab," ɓorde ka nisab on timmi ɗon. No waɗirde misal on ɗo ni. O wi ɓee ɗo almami ɓen tato, ko ɗon ɓe yaari. Shafi'i, Malik, Ahmad. Wa qala Abu Hanifata, Abu Hanifa maaki, "Al-mu'tabaru wujudu nisabi," ko taskete kon ko heɓugol, ko woodegol nisaabu on fi awwalil hawli wa akhirihi, ka fuɗɗoode hitaande e ka lannoode hitaande. Le 15 juillet, miɗo mari 40 millions. 15 juillet 2021. 15 juillet 2022, miɗo mari 40 millions. Sawa an hakkunde ɗo yehi haa ɗi luttoyi 1 million. Ɗi cippoyke haa lutti 1 million. Ɗi ƴawi kadi haa ɗi hewtoyi 50 millions. Ɗi cippoyi haa ɗi hewtoyi 5 millions. Ɗi ƴawi. Kono hewtoygol juillet 2022, ɗi timmi 40 millions. O wi zakka no waɗɗimi kanko. Ka e nder hakkunde hitaande nden, ko watta ƴawa cippo, ɗum kanko tant pis pour lui. Bonnata. Ka haala ɗo miskinɓe ɓen no jaɓani ɗo Abu Hanifa. O wi, "Wala yadurru," lorrata, "naqsuhu," ɗoytagol jawdi nden e nisab, "baynahuma," hakkunde majji, kanji hakkunde fuɗɗoode nden e arande nden e sakkitoode nden. O wi, "Hatta law kana ma'ahu mi'ata dirhamin," hay si tawi himo mari joni dirhamuji 200. "Fatalifat kulluha," ɗi foppo ɗi tilfi, ɗi boni, ɗi perte. "Fi asna'il hawli," e nder hitande nden, "illa dirhama," sina mbuuɗu gooto pet. "Aw arba'ina shata," ma ɗum o mari, "aw arba'una shata," ma ɗum o mari kolce 40 dammi. "Fatalifat fi asna'il hawli," ɗi tilfi, ɗi perdi, ɗi maayi hakkunde hitande nden, "illa shatan," sina dammol gooto. Ye ɗi maayi haa lutti dammol gootum pet. "Summa malaka fi akhiril hawli," o heɓoyi noon ka lannode hitande, "tamamal mi'atayni," timmingol ko timmi 200 dirhamu ɗin, "wa tamamal arba'ina," ka dammi kadi o heɓi ɗon kolce 40. O wi, "Wajabat zakatul jami'i," haray waɗɗike zakka ɗiɗo fuu. No adri misal noon, ya jogi dammi 40. Wona lebbi 2, joni ko e 15 juillet, ɗa mari kolce 40 dammi. Yaha noon ha mois de décembre, ɗi ma yalude dammu ngotu. Wonda e kun ɗon. Janvier, février, mars, avril, heɓoya ɗam ɓeydo, ɗi ɓeydo. Imma hara okka, ma goɗɗo ma ronuɗa, ma almuhim, ɗi ɓeydo ɗon. Ha nde no wiye juillet, tawa ɗi timmi kolce 40. Kanko Abu Hanifa o wi, a ittane ɗi zakka ɗon. Taban ɓe luttuɓe ɗa, ɓe ni ka kadi timmitoyi kadi kolce 40, ko ɗon fuɗɗoɗa Ɓaawo to fof a montay, ko ɗon fuɗɗa kadi wiide, awa, bismillahi, compteur on fuɗɗike markude. Naam, o wi, wa hadha shartu, o sharti ɗo, yo won hitaande, jawdi ndi wona hitaande juuɗe on tigi si zakka waɗɗondi. La yatanawalu zakata zar'i wa thimari, ɗum ɗo ƴettata, tanawala ko hendagol, naatata e ɗum ɗo zakka, remuruuji ɗin e dinɗe ɗen. Ko rema ko, ɗum ko gabbe ɗen. E dinɗe tetteteɗe ɗen. Ɗum ɗon kam wiyataake be hitaande de. Fa innaha, no ɗiɗo kan tajibu, zakka on waɗɗoto yawmal hasadi, ñande ɗum wa'a wo, ma ñande tetta wo. Qala Allahu ta'ala, no tawɗon o wi, "Wa atu haqqahu yawma hasadihi." Jonne haqqe muɗum ko zakka mum on ñande ɗum soña, ñande coñateri muɗum. Maaro kon, si a remi ko lebbi jeego ko ɓendi, a wa'i, ittu. A wiyata wona ha hitaande. Bal si tawi ko remete ɗum laawi ɗiɗi e nder hitaande nden, nokkel goo remete laawi ɗiɗi, nokkel goo remete laawi tati e nder hitaande nden. Ka wa'a wo, ɗum ɗon ittante zakka si tawi timmi nisab. Si remitama ɗon kadi, ittane zakka. Mana mum a ittanay nokkure wotere ko remuɗa kon hitaande laabi tati. Ko noon si ko leɗɗe, ɗo ɗe leɗɗe goɗɗe fiinay ɗe rima e nder hitaande laawi ɗiɗi. Ka tettuɗa o, ka tettuɗa, ittanay ɗum zakka. Wa qala al-Abdari, o ɗo ko e Shafayankoɓe kummaluɓe ngo jeeya, o wi Abdari o wi, taɓon ɗo fof ko haala Imamu Nawawi kan ni no jokkuni, ko soggi sogande wotere. Ɓodde ka wino qala Nawawiyu. Ɗum ɗo fof ko ka deftere Al-Majmu o woni e ƴoogude. Al-Abdari o wi'i, ɗum ɗo ani naqlu min naqlin. Imamu Nawawi eggi e oɗo Abdari, kanko walli fii ɗon ɗo o eggi, kanko kadi e juuɗe Imamu Nawawi ngol konngol oɗo. O wi'i, "Amwalu zakati darbani." Jawle zakka ɗen ko nooneji ɗiɗi. Darb ko noone. Nooneji ɗiɗi. Ahaduhuma ma huwa nama'un fi nafsihi. Goɗɗo e ɗin nooneji jawle zakka koko ɓeydoto kañum e hoore mum, kañum ɓeydanto hoore mum. Hay si goɗɗo yangaaki. O wi kal hububi wano gabbe ɗen, wa thimari e dinɗe ɗen. Gabbe ɗen e dinɗe ɗen, nde no janɗa, ala, ɓeydan, rimana e hoore mum, saltina toon, waɗa, bilitti, bilitti. Fa hadha tajibu zakatu fihi li wujudihi. Ɗum ɗon zakka waɗɗoto sabu woodegol ngol, na wi'gol ko be hitaande. Ka heɓi wo, ɓendi wo, wa'a ma tetta, zakka waɗɗike. Wa thani noon ɗimmo on, ma yursalu linnama'i, ko habbante fi yo ɓeydo. Kañum tun sa wallini, kañum tun ɓeydatako. Ko be waɗa kiltu kaltu, si ɓeydo. Habboto naaf, ñande wo ñande yo ɓeydo. O wi kaddarahimi wano mbuuɗi, dirhamuji ɗin, waddananir e dinaruji ɗin, wa urudi tijarati e marchandise ji ɗin, maketiji njulorɗi ɗin, wal mashiyati e daabeji yahayɗi ɗin. Fa hadha, ɗum ɗo ndi, o none ɗo, yu'tabaru fihi al hawlu, taskete ɗon hitande, ko tuma hitande timmiti o si zakka waɗɗo. Fala zakata fi nisabi hatta yahula alayhi al hawlu, haray zakka waɗɗaki e nisabu muɗum, ha tuma hitande nden timmiti e hoore mum. Wa bihi qala al fuqaha'u kaffatan. Ko ɗum ɗo fuqaha'u en famɓe ɓen fop ko ɗum ɓe wi, ɓe yeddondirali. Intaha min al majmu'i lin Nawawi. Ko ɗo haala Imam Nawawi kan ka hatti. Ko ka deftere al Majmu' Sharh al Muhadhab, ko ɗon o ƴoogi haala kan. Idan, ɗo jumhur en yaari wonde si a heɓi nisabu jawdi o jawdi, nisabu mayri. Si tawi ko ndi sharti mum woni yo hitande timmu si nde ittane zakka, ɗo haray ko yo taw hara hitande nden fof nde timmi nisabu, no heewi ɗon, no heewi, ɓeeɓaali. No woni niveau nisabu heɓi dow, kono cippaaki e nisabu. Si ari cippagol, cippike ɗon yahi haa notere towi towi kadi aroyi nisabu. Haray kontere on ko markuno ko ɓaawo, ɗum ɗon annulama. Jooni ko ɓorde ka towtoy kadi hewti nisaabu ɗon, ko ɗon fuɗɗete kadi wi'eede go'o. Si heyti ɗon non Allah waɗi marike ɗon haa hewtoy wa ɗon kadi nden hitaande arayne nden, on tumati zakka waɗɗo e konngol jumhur. Abu Hanifa en anndi ko o wi kon kanko, ɗon, yo hitaande nden timmuru tun tawa on tigi no mari nisaabu. Ka fuɗɗoode hitaande mo timmini nisaabu, ka lannoode hitaande mo timmini nisaabu, alhamdulillahi. Hakkunde hitaande nden non fii ɗuytike ɗum bonnitata. Zakatu fi mali sabiyi wal majnun. Zakka e nder jawdi paykun, ma ɗum jawdi feetuɗo. Paykun no heɓa jawdi? Ha? Honno ɗum heɓata? Honno ɗum wonirta? Naam? Hara o ronu. Naam, paykun no rona wona milliardaire. Feetuɗo no? Feetuɗo no heɓa jawdi? Kayf? Hein? Honno feetuɗo heɓirta jawdi? O rona ma hara okka. Est-ce que feetuɗo heɓata jawdi hara na o ronu na okka? Hein? Naam, hara, la. No wawi hara o koraka. O heɓa so feeto. O ɗaɓɓa, o heɓa wona milliardaire tun hakke ki bona fes. Naam, est-ce que zakka no waɗɗo e jawdi paykun ma ɗum jawdi feetuɗo? O wi, "Yajibu ala waliyi sabiyi wal majnuni." No waɗɗi e hoore halfinaaɗo, jeyɗo, paykun kun, e jewɗo alyatiimaajo on, no waɗɗi on tigi an yu'addiya zakata anhuma, nde o tottanta ɓe zakka, gaa e maɓɓe, min maalihima, e jawdi maɓɓe ndi, si tawi ɓe jogi jawdi ittante ndi zakka. Kamɓe ɓe wawata ittude. Ɓe ala annuye, ɓe annda. Kono kanko kipuɗo ɓe on, yo ittu zakka on ka jawdi maɓɓe. Ida balaga nisaban, si tawi jawdi ndi hewti nisab. Dalil mum, fa an Amr ibn Shu'aib, an abihi, an jaddihi, an Abdullah ibn Amr. Mi sikkitino faljerno ɗo. Mi se jadduhu ko Abdullah ibn Amr. Yani, an Amr ibn Shu'aib, an abihi, an jaddihi, Abdullah ibn Amr. O an ɗimmo ɗo ittete. Parce que ko Abdullah ibn Amr ibn al-As, ko kanko woni jadd Amr ibn Shu'aib. Abdullah ibn Amr, kanko woni jaddu makko arano on. Abdullahi oɗo, Amr ibn al-As, kanko woni jaddu makko ɗimmo on. Ittama e oɗo, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, wonde nulaɗo Allah on maaki, "Man waliya yatima," mo heedi alyatimajo, "lahu malun," tawi alyatimajo no mari jawdi, heedi, hefti, halfinama, woni jogiiɗo alyatimajo, ne o alyatimajo, responsable jo alyatimajo. Taw on alyatimajo no mari jawdi, nelaɗo maaki, "Falyattajir lahu," yo njuloran mo jawdi makko ndin. "Wala yatruku," woto accu jawdi ndin, "hatta takulahu sadaqatu," ha zakka o ñaama ndi, ha ndi gasa fayda. Nawani si ñande on ŋappite hitande ɓen ɗuytede seeɗa. Yaw ya ha tawa ndi timmani saabu hande kadi ko ɗon dartoyto ɗo. Yo njulor. O wi kono, "Wa isnaduhu da'if," tugorde makko on hino loyi. Qala al-Hafiz, Hafiz wi, hombo woni o? Ibn Hajar. O wi, "Wa lahu shahidun," oɗo hadis mo mari ko seeditantomo, kono mursal on kadi ko mursal, hadis mursal ma huwa. "Wa ma rawahu tabi'i wa asnadu ila nabi sallallahu alaihi wasallam biduni dhikri sahabi." Inda Shafi'i, ka Imamu Shafi'i mo filli ton hadis wawɗo ni, kono on kadi ko mursal. Wa akkadahu Shafi'iyu, Imamu Shafi'i tentiniri on ɗo mursal, wonde himo gollitire, o tentiniri mo bi umumil ahadithi fi ijabi zakati mutlaqan, o tentiniri mo e hunnugol hadisaji waɗɗin ɗi zakka fessi ɗin, yani, o ƴetti hadisaji goɗɗi, o inni, "Naam, oɗo joni ko mursal." Kono no sembina mo, ka Allah sallallahu alaihi wasallam ki, ka Allah subhanahu wa ta'ala wi taw, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." O ko am. Kana maki, "Tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu fi fuqaraihim." On kadi ko am. O wi ɗin ɗon umumat sembini o ɗo mursal. Wa huwa kadhalik. Wa kanat Aishatu, nene men Aisha woni radiyallahu anha, tukhriju zakata aytamin kanu fi hijriha. Himo yaltinayno zakka e jawle alyatimaɓe, hari kanko woni ɓe newde. Kanu fi hijriha, hijr. Ko kanko wonnoɓe e dankade, wonnoɓe e needi makko, e ley tundaje makko, o ittayno zakka jawle maɓɓe ɗen, tawi jawle maɓɓe no yoni nisab, hitande ɓe o itta. Ɓe wi ɗum ɗo ko mawqufun, lakinnahu fi hukmil marfu'i. Sa yi Aisha waɗi ɗum, hari no wodi kaw cippi. Qala Tirmidhiyu, Imamu Tirmidhi o maaki, ikhtalafa ahlul ilmi fi hadha. Yimɓe jomiraɓe gandal ɓe, ɓe lutondiri e ɗum ɗo. Jawdi al yatima. Zakka no waɗɗo e mum ka waɗɗata ko. Ɓe lutondiri. O wi fara'a ghayru wahidi, yi'i te na goto. Min ashabi nabi, e sahaba ɓen laaɗo ɓen, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yi'i fi mali al yatimi zakata. Ɓe yi'i wonde e jawdi, no e jawdi al yatimajo ittugo zakka. Zakka no waɗɗo e mayri. Min no e ɓen sahaba ɓe, Umar, wa Ali, wa Aisha, wa Ibn Umar. Ɓe ɗo nayo non, ko ɗum ɓe yi kamɓe. Ko wonde zakka no waɗɗo e jawdi al yatima, si timmi nisab. Wa bihi yaqulu Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqu. Ɓe ɗo kadi ko ɗum ɓe wi. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, e Ishaq ibn Rahuya. Ɗum ɗo woni jumhur. Wa qala ta'ifatun, fedde go wi, e jomiraɓe gande ɓen, "Laysa fi malil yatimi zakatun." Laataki e jawdi al yatimajo zakka, waɗɗaki mo. Wa bihi yaqulu Sufyanu ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak. Ɓe ɗo ko ɗum yi'i kamɓe. Kamɓe ɓe yi on zakka ko taklif, ko waɗɗe, ko fawegol. Ɓe wi al yatimajo, ɓay ko wiyete al yatimajo ko mo ben mum maayi taw o hellifaka, o hellifaka taw. Hunde waɗɗaki mo, nde wonno julde farlaki mo, hajju farlaki mo, korka farlaki mo. Ko ɗum farlanta e makko zakka? Aha. Ɓeeɗa jaabi ɓe inni, "Hey, ɗum ɗa ko ko waɗirta ɓandu. Ko waɗirta ɓandu, ɓandu yo wawali wadde. Ɗum ɗa ko jawdi watte, jawdi ni hindi ɗon, no wawi wadde." La yutrakul maysuru lil ma'suri. Ko wawi waɗade kon, accirtake fi ko wawata ko waɗade. Joni horugol ngol o wawata, ɓandu makko tun townata, masalan, mo duuɓi 5, duuɓi 6, wiyama yo horu suuma e handu maya, o gaynata. Kono wiyama yo hajju, o gaynata. Tawi kono ka jawdi no itte ɗon ka jawdi makko hara hunde lorrali mo. Ɗum ɗon no newi, no wawi. En accire, en saloto wadde ko wawɗen ɗon kon, ko wawi waɗade kon, fi ko wawata ko waɗade. Ɓe wi gasata. Konngol maɓɓe ngol ɓuri jogade dowle. Al-Maliku Al-Madinu. Jeyɗo marɗo ko nisabu zakka, ko zakka waɗɗoto e muɗum, kono mo ñawli. Mo mari jawdi nin, kono mo ñawli, si ñamande yaltinama ka jawdi makko, ko lutti kon yonoyta ko ittane zakka. Ko honno oɗo watta? O wi ɗo, "Man kana fi yadihi malu tajibu zakatu fihi." Mo tawata no e jungo muɗum jawdi, hara zakka no waɗɗo e mayri, wa huwa madinun, kono himo ñawli. O wi, "Akhraja minhu ma yafi bidaynihi." O yaltinay e ndin jawdi makko ɗon, o itta ɗon ko timmintinta, ko hunnanta mo ñamande makko nden. "Wa zakkal baqi in balagha nisaban." O itta zakka ko lutti kon, si tawi no yoni nisab. "Wa in lam yablughi nisaba," si ko lutti kon yonali nisab, "fala zakata fi," zakka waɗɗaki mo. Joni a jogi 50 millions. Hitan timmiti e majji. Yo zakka no waɗɗo, waɗɗiri. Kono ñawli 20 millions. Sa itti 20 millions e nder 50 millions, 30 millions, 30 millions yona nisab. O wi ɗo, madama sa itti ñaman nden ko lutti kon timmata nisab, haray waɗɗaki. Kono noon si tawi a jogi 50 millions, ko ñawliɗa ko 5 millions. Sa itti 5 millions on, ko lutti ko 45 millions, ɗum ɗon zakka no waɗɗi e mum, itti ko ñamande yoɓa, ko lutti kon ittana ɗum zakka. Ko ɗum o faala wiide en ɗo. O wi, "Li annahu fi hadhihi al-hala," sabu kanko neɗɗo on, si tawi so itti ñamale ɗen, o pottiniɗe, ko lutti kon yonanta nisab, o ɗo, e o alhaali ɗo, faqirun ko baaso. Ɗum na jogagol jawle buyi. Si tawi ko jawle yimɓe jogiɗa, an ko, si ɗum ɗon ko yimɓe ɓen ko ittama, ko lutti kon, an, tawi yona fayda e hunde, an ko a baaso, ko a miskino ka. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: "لا صدقة إلا عن ظهر غنى." Laɗno maka wo zakka ala waɗɗaki sina hara ko e ngalu yaltutungu, zahari ghinan, ɓawo ngalu. Ɓawo on tigi wonde alɗuɗo. Ko ɗon zakka waɗɗoto, amma fannin ko baaso, aray waɗɗaki. رواه أحمد وذكره البخاري معلقا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم، la makari fahim, "تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم." Zakka on ƴettete e alɗuɓe maɓɓe ɓen, oɗo na o alɗuɗo. Ɓay si ko haqqeji yimɓe ƴettama, ñamalɗe si ƴettama, ko lutti kon ara o wonti baaso. Ano ko maki ƴettete e alɗuɓe maɓɓe ɓen, "wa turaddu", yiltitane zakka ittaɗo on, yiltitane ala fuqara'ihim, e wasuɓe julɓe ɓen. Idan o ɗo ko e wasuɓe ɓen o jeyara e zakka waɗɗaki mo. Muttafaqun alayh. Wa yastawi fi dhalika ad-daynu alladhi alayhi lillahi aw lil ibadi. No fota non ɗo, ɗo no fota ter, nde ñamande wi'ande ɗo, wonde hoore makko, woni ko ñamande Allah, woni ko ñamande jiyaɓe Allah ɓen. Si tawi on tigi no, mo jogi jonon 40 millions, ɗon zakka no waɗɗi. Kono, himo, kaffara no fawimo. Kaffara on, innen ko o nandin ɓeygu makko e yumma makko. Tawi le na o wawɗo horude few. O mara kadi rinɗinteɗo. Ma joni ko o mara rinɗinteɗo ko yo soodoy. Joni ko ittoy ɗon, o soodoya yette sojo no gasa ko telen 15 millions o soodata yette sojo. Ɗum ɗo no fawimo. So itti ɗon, coggu on ɗon, ko luttoy kon yona ko ittata, yona nisab. Tan oɗo ko baso, zakka waɗɗaki mo. Ma joni na rinɗingol kadi fes, joni ko ñammingol miskinɓe 60. So itti ɗon, ko ñamña miskinɓe 60, ko lutti ko yonata, ko ittane zakka, ɗo kadi haray fo mum, fi kala ko haqqe Allah. Kono ɗum ɗon kadi fukkay zakka on e hoore makko. Maara ko yimɓe o ñawli, o ñawli kaari, Alaji kaari mo ñawli mo 5 millions, awa Modi kaari mo ñawli mo 2 millions, Oustaz kaari mo ñawli mo 4 millions. Si ɗiɗo fof mottindirama, ittama e ko mari kon, ko lutte ɗon ko yonata ko ittane zakka, idan oɗo zakka waɗɗaki mo. الدين مطلقا يسقط الزكاة إذا كان الباقي لا يبلغ نصابا. وفي الحديث، أري حديث، فدين الله أحق بالقضاء. O wi ñamande Allah nde, maki ñamande Allah nden ɓuri handude e yoɓede. Wa sayati, o wi ɗum aroye. Muttafaqun alayhi, hadith no fota sellugol mum. Man mata wa alayhi zakatu, mo maayi tawa zakka no fawimo, o ittano. Imma ko sabu welsindare, ma hari possibilité heɓaki. Mayde nden arane mo ɗon. Man mata wa alayhi zakatu, mo maayi tawa zakka no fawimo, fa innaha tajibu fi malihi. On zakka ɗon waɗɗoto ko jawdi makko. Wa tuqaddamu ala al-ghurama'i. On zakka ɗon ardinte taho ko on wonata yeeso e hoore ɓe o ñawli ɓen taho. Ko ɗum ɗon fuɗɗorte. Wal wasiyati e wasiye on taho. Wal warasati e ronoɓe. Wiyete ronoɓe habbe taw. Onon ɗon wasiyana habbe yaasi ton. Onon yo ñawlunomo, hi habbe yaasi ton taw. Habbe taw ha itten zakka on. Non ma ɓe duwano ittugol zakka, e gila e lewru feƴƴunu ɗum. Ɓe ittano non ɓe maayi. Ko ɗum non taw ittete taw. Calculte taw ko jelu ɓe duwa ittude. Ɓe jogi 100 millions. 100 millions ko duwa jelu ittante. Masalan, innen ko 10 millions. E misal tu. Ko ɗum ɗon ittata, on 10 millions yaltini taw, jonne miskinɓe haa gayna, jooni noon lutti 90 millions. Awa, inen jooni noon, awa, tataɓal ɗum ɗo e fecce pecce tati. Ka tataɓal ɗon, ko ɗon wona e ndaareede, taw ñamaale ɗe a itte. Ka tataɓal ɗon, ko ɗon wasiyeeji ɗin ittete. Sino noon fof waɗaama tasfiya, gaynaama fof, regilaama fof, ko beri ko luttoy ɗon wo inne ronooɓe ɓen, awa naate noon jooni. Bisimilla. Tumaade ɓe senda ɗum ɗon. Li qawli llahi ta'ala fil mawaris, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wowli fii ndondiiji ɗin to, o wi'i, "Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn." Ɓaawo wasiye mo o wasiyi, o attori wasiye, o inni maa ɗum ñamaande. Ɗum ɗo holli wonde ñamaande Allah nden ko nden ɓuri haaneede ardineede. Woɓɓe ƴetti contraire ko wiiɗo ko few. Ɓe inni ko ñamaale yimɓe ɓen fuɗɗorte tawa. Zakka ko ñamaande Allah. Kaffara ko ñamaande Allah. Si mo foduno waɗay, o waɗaali, ɗum ko ñamaande Allah. Allah kanko muññotooɗo, kanko lelliraamo. Kono ko yimɓe ɓen kon, miɗo ñawno ustaas kaari ɓe maayi, kono yimɓe maɓɓe hay yoɓa Allah haa jooni. Kono men huwondiray, mi muññanaaki ɓe haa pooma. Ɓe inni, "Huququ nasi mabniyatun ala al mushaha, wa huququ llahi mabniyatun ala al musamaha." Kono ko wii ɗo ko, mi taƴini ko ɗum ɓuri sellude. O wii, "Wa zakatu daynu qa'imun lillahi ta'ala." Zakka ko ñamaande daraniinde, ñamaande Allah subhanahu wa ta'ala dariinde, ko Allah jeyi, ko ɓe itte. Fa an Ibni Abbasin, ittama e Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna rajulan jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qal, tabiti wonde gorko go arino ka Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, inna ummi, tabiti wonde yumma am, biro am matat, ɓe faatike. Wa alayha sawmu shahrin, no fawi ɓe non horgol lewru." Ɗo o wi'aali ko lewru suumaye, ma ko lewru fodaari. "Afa aqdihi anha, ene mi yoɓanay mo korka ndun lewru ɗon?" Fa qala, Nelaaɗo jaabi mo, o maaki, "Law kana ala ummika daynun, a kunta qadiyahu anha?" Laaɗo jaabori mo kanka landal go, o maaki, "Ene, si tawi no ñamaande no e hoore yumma ma no, ñamaande goɗɗo, a yoɓayno nden ñamaande, yoɓanaamo nden ñamaande?" Eh? Qala naam, o inni, "Hii, mi yoɓanayno ɓe." Qala, Laaɗo maaki, "Fa daynullahi ahaqqu an yuqda," ko ñamaande Allah nden ɓuri fondude e yoɓeede. Ñamaande Allah nden ɓuri handude nde yoɓetee. Yoɓu. Rawahu Shaykhan. Shartu niyyati fi ada'i zakati, sharti annuye ka tottugol zakka. Yalli on ti anniyoto. Naam. O wi, "Az-zakatu ibadatu." Zakka ko dewe, ko dewal. Ka. Fa yushtaratu li sihhatiha niyatu. No shartine fi sellugol ngal dewal ɗo annuye. Wa dhalika, ɗum ɗo, an yaqsida al muzakki, ko nde faandoto ittowo zakka o, inda adaiha, saanga o tottata zakka on, o jonna handuɓe ɓen, o anniyo ɗon wajha Allahi, ko yeeso Allah o ɗaɓɓi, ko baraaji Allah o ɗaɓɓi, ko fii Allah, ko yo Allah welto. Wa yatlubu biha, o ɗaɓɓira o zakka ɗo thawabahu, baraaji Allah ɗin. Wa yajzimu, o fellita, o fiɓa bi qalbihi, e ɓernde makko nden, annaha, wonde o ɗo, ɗum ɗo, az-zakatul mafrudatu alayhi, ko zakka farliɗo hoore makko on ni. Annaha, no o zakka mo o itti ɗo, o jonni, wonde ko o zakka farliɗo mo on, ko on o itti. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo on o wi ka andingol en wonde dewe ɗen beeɗe anniyane, "Wa ma umiru, ɓe yamiraka, illa liya'budu Allaha, sina yo ɓe rew Allah, mukhlisina lahu ddina, ko ɓe laɓɓinanɓe mo diina." Ɓe wi al ikhlasu niyyatun wa ziyada. Ko wiyete ikhlas, ko annuye e ko ɓeydi e hoore annuye on. Sikke ala, yani, goɗɗo laɓɓinta hara o anniyaaki. Himo anniyo hara o laɓɓinaali. O anniyo, o itta, kono hara himo faala yo mante, Yo wacce, yo wi, "He, ko kaari waɗi ɗum." Wiye ko ɓe geri ɗon kon. Ko million ha saba kaari ɓe waɗi. Yo. Hara kono mo anni. Kono si o anni ko so tawi o wi ko ɗum ɗo ko fi Allah tun, mi yiɗa hay gooto annda. Pellet hara o anninoke. Ko ɗum ɓe inni, "Al ikhlasu niyyatun wa ziyada." No wayi, yani, si innama goɗɗo laɓɓin, laɓɓinan Allah, mana ko anniyo non laɓɓina. No wawi wigol si goɗɗo o nema joni, "He, ko ara joni nani, ara joni, i, na ɗum ɗo. Ara joni, joni, ara." A yahay taw non si ara. Sa wi mo ara joni, ko yani min babi ta'kid. Haray a yamirimo yo yahu, ɓay ko tuma o yahi so ara. Ka. Tayib. No wawi sa wi joni yonti ko, ya fara yo ƴaw o tettan ɗo inna, "He, cippoɗa non heña nani?" Taw o ƴawali taw. Mana ko ƴaw tetta, cippoɗa non heña. Wa fi sahih, ari ka deftere sellude, Sahih Bukhari, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah o maaki, "Innamal a'malu binniyati," andu golleji ɗin ko taskorte, ko annuyeji ɗin. "Wa innama li kulli imri'in ma nawa," andu ko neɗɗo mari wo, ko ɓeru ko anniyi kon, ko ɗum o yoɓete. Oɗo hadis no yaha hadisaji moɓindirɗi ñawoje bus waɗi nokku ngutu. Aslan, hadis on ko muttafaqun alayhi. Wa ishtarata Malik wa Shafi'i an-niyata inda al-ada'i. Imamu Malik e Imamu Shafi'i ɓe waɗi sharti annuye on fewndo ka o tottata ɗon. Wona anniyagol law. Ko fewndo ka o ƴettata o jonna ɗon, ko ɗon o anniyoto. Wawi woni julde. Ani aslan julɗo no anni o juulay, si waktu yoni. Kono ɗum haɗata ko tuma hewti ka o watta mubashara, natugol ka julde ɗon ko ɗon o anniyoto. Wa inda Abi Hanifata, ka Abu Hanifa kañum, wonde anna niyata, wonde annuye on tajibu inda al ada'i aw inda azli al wajib. O annuye on no waɗɗo sanga on tigi tottirta, ma sanga o pottinta ko waɗɗi kon. Azlul wajib. Yani sanga on ti sendindirta jawdi makko ndin e zakka on. O inna a bon ɗiɗo, ko ɗiɗo woni zakkaji ɗin, ɗiɗo waɗire ɗiɗo sengo ɗo. Azalahu an baqiyati malihi. No wawi o ƴetta ɗi waɗa ɗon, no wawi wonda yontere, jonte ɗiɗi. Lewru, noon so ƴetta ɗi o jonnoya, miskin on ka. O wi kanko so, ka o sendita ɗon joni, o calculi zakka on, o tawi joni, ko o duwa ittugo zakka ko 15 millions. O ƴetti on 15 millions on, o waɗi feere. Tawan ko waɗiri feere ko fi on ɗum. Ko annuye hon ɗum? Eh? Ko annuye ittugo zakka ka? O wi kanko ɗum ɗum gayni. Hay si haqqille makko huccoyi fewndo ka o ƴettoyta ɗon o jonnoya goɗɗo, ma mo fara joni goɗɗo ɗon 4 millions, o ƴetta 4 millions o jonna, ma 5 millions, ma 2 millions, ma 200, ma. Ay, so fewndo ka o tottoyta ɗon, o jonnata ɗon, hay so anniyaki toon. Ɓay toon o annino ko fewndo ko o yaltata, o détachata ɗi e nde jadi makko ndin. Kanko Abu Hanifa o wi ɗum ɗo gayni. Naam, ɗum ɗon feere Abu Hanifa nde ɗo ko nde ɗo ɓuri sellude. Ɓay toon o annino ko fewndo ka o yaltinta ɗi ɗon o mara. Hay so anniyaki fewndo ko ƴetta ɗum o jaaɓondira e miskino on no yona. Kono noon ko ɓuri moƴƴude yo heyɗintinno. O wi, "Wa jawwaza Ahmadu taqdimaha ala al-ada'i zamanan yasiran." Imam Ahmad no dagini ardingol zakka on ga e zamanu ka o tottete ɗon, zamanu hara mo juuta foti. Innen ko mois d'août, ko le 15 août, ko ɗon waɗɗotomo ittugol zakka on. Goɗɗo ara mois de juin, toroma, "Ah, meɗen ari ɗo, ɗo haray menen jogi opération, haray muraɗi no teŋi fe on ɗo, haray ko onon ɗo men, en tañƴinori." Ko jelu? Ah, ɓe wimen ɗo ko 7 millions. Tawa mo faala wallinde mon 5 millions, tawa ɗum ɗo fof ka laaɓuɗi. Mi ƴettu ka luuɓuɗi ko toon foti e mannade. Sinda luuɓuɗi ɗi. Andi, yimɓe buy, Haray zakkaaji ɗin ko ɗin woni hiwireede ɗiya. Ko ɗum waɗi tawa hitaande nden fop mo ƴetti zakka wallini ɗa. Hitaande nden fof ko ɗon woni ɓuccirde gokkun gokkun. Kala ka o buga kural, tawi ko beeɗo man, o ala ka woñora, o ƴetta ɗon. Hin ɗo Allah no arsiki men ɗum ɗo. Si ko fii juulirde wi'a, ko ɗon. Ko fii dennabo, ko ɗon. Si ko faatunde, ko ɗon. Si ko fii peera, ko ɗon. Si ko goɗɗo nawni, ko ɗon. Si ko miskino ari wi'a fii sabilillahi, ko ɗon. Si ko ustaas en wallete, ko ɗon. Ko ɗon ɗum ɗon woni e hiwde ɗiya. Ka lasili, ko ɗi fuu ya ittu ɗi jonna nde wootere. Si aroy noon yantoyi goɗɗo ngo yeeso, itta ka laaɓuɗi. Imam Ahmad wi no sella ka ardina zamanu tottugol ngol attintinna ɗon seeɗa. O wi, "Ada'uha waqtal wujubi," tottugol zakka on waqtu waɗɗagol ngol. O wi, "Yajibu ikhraju zakati fawran inda wujubiha." No waɗɗi yaltingol zakka on heña fewndo ka o waɗɗi ɗon. Fewndo ka waɗɗi ɗon ko so tawi ko no wi'a ko hitaande, ko shartina hitaande nden e mum, ko hitaande nden ka timmiti ɗon. Si tawi ko shartina ka hitaande nden, wano dinɗe ɗen e remuruuji ɗin, ko ka wa'a ɗon. Na yon tigi satin, ko ɗon woni waqtul wujub. "Wa yahrumu ta'khiru ada'iha an waqtil wujubi." No harmi nennugol zakka on gaay waqtu waɗɗagol mum. Waqtu waɗɗo on tigi satina ɗon, inna awa haami, haami. Annda ɗo hewti ka aɗa yiɗo ano ittugo zakka. Fayde ko mois, ko fin de juin, miɗo ano ittugo zakka. Tawa noon jooni no ko 15 juillet haa jooni on tigi ittaali. Ɗum ɗo no harmi. "Illa idha lam yatamakkan min ada'iha," sina hara newanaaki mo, o heɓaali feere few fii tottugol mo, tottugol zakka on fewndo ɗon, "fa yajuzu lahu ta'khiru hatta yatamakkana." Hara no dagani mo nennugol haa tuma feere heɓi o. Wi'en jooni, fewndo ɗon himo, o alaa e sago makko, himo soka. Ma mo nawni waali. Ma himo nokku goo, jawdi no nokku goo, o heɓaali mo o nela. O kippana mo jawdi no soki nokku goo, no e compte banque nokku, compte banque oto nokku goo, ma no waɗa e coffre-fort no wallina nokku goo, himo jogii saabe on, himo Sénégal, ma mo nokku goo, confinement tawi mo toon, alaa ko waawi. Ɗo hewti noon ka o dowa ittugol ɗon. Ɗo o nenni e hoore ɗum ɗo, ɓay feere alaa, ɗum ɗon ella alaa. Kono ka feere nden heɓoyi wo, ko yo waɗ ɗon e ɗon. O wi dalil ɗum ɗo, lima rawahu Ahmadu wal Bukhariyu, sabu ko ɓeeɗo ɗo filli, an Uqbata ibn al Harith, ɓe itte o ɗo, qala, o wi kanko Uqba, o wi, "Sallaytu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al asra." Mi juulidi e Nelaaɗo alansara. Falamma sallama, saanga o salminno, qama sari'an, o immi heña, o hawti heña. Fa dakhala ala ba'di nisa'ihi, o naati e yoga ka sonnaaɓe makko ɓen woni ɗon, chambre ji maɓɓe. Summa kharaja, on tumati o yalti kadi. O naati won sera tun o yalti. Wa ra'a ma fi wujuhil qawmi min ta'ajubihim li sur'atihi. O yi'i ko woni ka geese yimɓe ɓen kon e ŋalɗugol ɓe, ta'ajubihim, ta'ajaba, aw ta'ajjubihim, fof no selli. E ŋalɗugol ɓe li sur'atihi, hawjugol makko ngol, yawugol makko, salmina tun, "Salamu aleykum." O rewti e o, acca hakke, acca hakke, acca hakke, o feƴƴi, o naatoyi ka chambre. Hani si huunde nde woowa waɗde waɗi, yimɓe ngalɗay. Kono idha zahara sababu batala al ajab. Ɓaawo o yii ɗum, qala, o maaki, na dotana. Ko woni, dhakartu, mi annditi, wa ana fi salat, tawi miɗo ka nder julde, tibran, guɓe kaŋŋe, indana ka amen ɗo. Tibru ko kaŋŋe, mo tafaaka taw. Mi annditi ɗum ɗon, miɗo marno ɗum, ko duwano ɗum sennditeede. Mi sennditaali. Fa karihtu, mi añi, an yumsiya, nde ɗum hiirata, aw yabita, ma ɗum waala indana ka amen ɗo. Tawi jokku ɗo, mi hilna ɗo goɗɗum, haa ɗum wona ɗo haa kiikiiɗe hara senndaaka, hara haani ɓe henndaade ɓen henndaaki. Ma ɗum wona min waalo ɗo haa hara ko janngo ɗum senndete. Fa amartu bi qismatihi, mi yahi, mi yamiri yo ɗum senndite. Mi yamini, he, ɗum ɗo naɓanay kaari en, ɗum ɗo kadi kaari en, ɗum ɗo kadi kaari en. Ko ɗum mi hawjani. Holli wonde moƴƴere nden koye waɗe heña. وروى الشافعي والبخاري في التاريخ. Imamu Shafi'i no filli. Imamu al-Bukhari filli kono ko ka deftere at-Tarikh, ɗum gasa at-Tarikh al-Kabir. En so ɗum o al-Bukhari o hatti ɗon, haray ko ka Sahih makko, ɗo non na ka Sahih makko. Ɗum wasi be o précisa. An Aisha, ɓe ittani men Aisha radiyallahu anha, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on o maaki, "Ma khalatat as-sadaqatu malan qat illa ahlakathu." O wi zakka jillondiraali e jawdi, hay nde wootere sina halkay jawdi ndi. Mana zakka accaaɗo e nder jawdi yaltinaaka. O wi ɗum watta sina zakka on bonna jawdi ndi. Hara no wawi wasi cancer accama e ɓandu. Ma ɗum e honno wiyete, ko ñolnata accama e ñaamete. Ñolnay, bonnay. Kono, o wi rawahu al-Humaydi, ko Humaydi woni ko fillimo, Cheikh Albani maki da'if, o sella. Wa zada, o ɓeydi kanko Humaydi, qala, nelaɗo maki, "Yakunu qad wajaba alayka fi malika sadaqatun," wona hara waɗɗike e ma ka jawdi ma zakka, "fala tukhrijuha, fala tukhrijuha," hara a yaltinali on zakka, "fa yahlaku al-haramu wal halalu." Halko yo ko harmi kon wo, ko dagi kon wo. Fo perte ara bonna fo, bande ara ƴetta fo nde wotere ma suma, ma laamu on ara jatta, ma tanaji waɗoya, ko harmi kon e ko dagi kon fo. Kono hadis o na selluɗo. Ɓayo sella, alhamdulillah. Kono noon, haanaka on tigi anda zakka on waɗɗike ittugol e nder ndi jawdi, o terto ɗon. O jili wona ɗon hay mi yeeya ɗum ɗo, ha mi adda ɗum ɗo, ha mi waɗa ɗum ɗo. Taw on tigi haamu ɗon ha mayde nden ƴetta on tigi. طيب، نأخذ هذا القليل. التعجيل بأدائها، yawnugol tottugol, التعجيل، yawnugol بأدائها، tottugol ɗum, mana jonnugol zakka on hara hewtali ka o hanuno jonnede ɗum. يجوز تعجيل الزكاة وأداؤها قبل الحول ولو لعامين. No dagi hawjinirgol zakka on, itta mo, totta mo, ado hitande makko nden arde ka o haani ɗon, hay siko duuɓi ɗiɗi. Waɗugol avance, ittugol zakka on avance. Hono woni dalil ɗum ɗo? Fa ani Zuhri, ittama e Muhammad bin Shihab az-Zuhri, Zuhri, annahu kana la yara ba'san an yu'ajjala aw an yu'ajjila zakatahu qabla al-hawli. Kanko o yi'ano ella e neɗɗo on ardingol zakka mum on adi hitande nden timmude. Wa su'ila al-Hasan, al-Hasan al-Basri o landama, an rajulin, ga e gorko, akhraja thalatha sinina, o yaltiri zakka fi duuɓi tati avance. Yujzihi, ɓe landi mo ɓen no yona, qala maki yujzihi no yona, mana itta zakka fi hikka, e fi ko arata, e fi ko artoyto. Qala Shawkani, Imamu Shawkani o maki, wa ila hadha, ko e ɗum ɗo dagagol ardingol zakka on ado hay hitande nden timmude ma duuɓi ɗiɗi, ko e ɗum ɗo yahi Ash-Shafi'iyu, Imamu Shafi'i, wa Ahmadu, wa Abu Hanifa, wa bihi qala Al-Hadi, wal Qasimu, qala Al-Muayyadu billahi wa huwa afdal. Anda ko o naadi ɗintugol ɓe Hadi, Qasimu. Qala Malik, enen yoni en ka almami ɓen ɗa nayo e karamakoɓe ɓe andaɓe, tabi'ina en, no yoni. Hay so wona aduna en toon woɓɓe goo. Wa qala Malik, Imam Malik o maaki, wa Rabi'atu, e Rabi'atu Ra'yi, wa Sufyanu Thawri, wa Dawudu, wa Abu Ubayd ibn al-Harith, wa min ahli al-bayti an-Nasir. Fof ko ɓeydugol tun haala. Ɓeeɗo kañum yaari, hiɓe yi'i, ɓe wi'i, "Innahu la yujzi'u hatta yahula al-hawlu." Yonata fes ardingol zakka on itta mo ado hitande timmude hewta ka waɗɗoto ɗon. Kamɓe wi o ittugo zakka no wawi juulugol. Sa juuli waktu on yonali, haray ko sama kala waɗɗa. Ko ɓe acca ha waktu on yona. Kamɓe wi ko ɗum. Wastadallu, Ɓe dallinori bil ahadith allati fiha ta'alluqul wujubi bil hawli. Wa qad taqaddamat. Ɓe dallinori hadisaji ɗi tawata no e nder muɗum yowagol, waɗɗagol, ittugol zakka on, hitande hewtugol. En jangino ɗin ɗon ɓaawo ga, wonde zakka waɗɗata ko e jawdi haa tuma hitande timmiti e mayri, si tawi ko ndi zakka, e tawi ko ndi tawa ndin ɗon ko shartinandi fi zakka e waɗɗo e mayri timmugol hitande. Ɓe ƴetti ɗin ɗon hadisaji. Wa taslimu dhalika la yadurru man qala bi sihhati ta'jili. O wi jebbilanagol ɗum ɗon, ɗin ɗon hadisaji jaɓaɗi, lorrata wi'uɓe ɓen no sella ardingol ngol. Li anna al wujuba, sabu waɗɗagol ngol, muta'alliqun bil hawli, fala niza'a. Wonde ko honde waɗɗoto, ko tuma hitande nden timmi, ɗum ɗon poɗodiraka. Wa innama niza'u fil ijza'i qablahu. Poɗodiral ngal ko honto woni? Ko yonugol si ittama ado ɗum. Ɓe wi ɗo ko piiji ɗiɗi wona e waɗede bahth, ɗaɓɓitede. Ko fewndo honde zakka on waɗɗoto. No fottana zakka on waɗɗike wos e ɗe jawle lintaɗe wonde be hitande timma, ko tuma hitande nden timmi o. Na ɗum ɗon, men, onon on wi, en wi en fo en fotti waɗɗagol ngol ko ɗon. Joni ko est-ce que no yona, mana no dago ittugol zakka on ado ɗon? Hara waɗɗaki taw. Ka ko be tuma waɗɗi si itte. Ɓeɗa ayni no en lala meɗen jaɓani on ɗi hadisaji to ko holli ko wonde ɗon on ko ɗon na yo feƴƴu ɗon. Kono ɗin hadisaji ɗi naali wattaki ado ɗum. Daliji goɗɗi goo no holli wonde moƴƴere nden kono on ti yawniri wo kono moƴƴiri. Wastabiqul khairat, waɗe tiro e waɗugol moƴƴereji ɗi. Oɗo joni zakka on ko duwa ittude ko e suumaye. O yi hato jinɗo ɗo, fewndo ɗo, ka donkin ɗo, o itti o jonnimo. Andi oɗo kan, oɗo ko o prêt, tere moƴƴereji ɗi. Ɗo mana o ñawli Allah, o waɗi avance, o jonni avance. Si tawi hay enen, ka haqqeji meɗen, a weɗo joni place, ɓe wiyatuma joni a waɗa avance duuɓi ɗiɗi. Woni place ji go ɓe wiyatuma 3 ans, 4 ans, a waɗa avance ka. Idan sa waɗani Allah avance, a waɗi itti zakka ɗo e nder duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati. A jonni ustasi en. Aray ɗum na muskila ka, an a woni prêt, an ala problème. Ko mari problème ko wiɗo joni ko tuma timmi wo, ko ɗon si itta. Naam, ɗum woni ka yonugol. No yona ko ɗum ko ɓeɗo ɓeega atti ɓe wi kon, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. O wi intaha, ko ɗo haala kan hatti. Haala hombo? Lanni ɗo. Nahnu naqra'u kitaba. Ka ko namu namu on ngi jangude. Imamu Shawkani, woni qala Shawkani. Ka ɗo haala fop ko o eggu e, o ƴoogu e deftere Imamu Shawkani nden. Deftere honde? Ka haala ɗo o, ka haala ko honto ɗaɓɓitta ka yiita ka. Deftere honde? Nailul Awtar. Nailul Awtar lil Imam Shawkani. Ka haala ɗo sa a yahi a taway kanka tigi, tigi, tigi. Ni kala ɓordo ka o wi ɗo, wa ila hadha dhahaba Shafi'i wa Ahmad wa Abu Hanifa, wa bihi qala al-Hadi wal Qasim, qala al-Mu'ayyad billahi wa huwa afdal. Ha hewti ɗo intaha. Ko intaha woni tawoyta toon. Ɗum ɗon ko kanko ɓeydi ɗo. Ko ɗum ɗo ko ɓeydi an-naqlu bin nas. E eggugol hara ko ɗuytaali ɓeydaali. Qala Ibn Rushdin, Ibn Rushd wi, ɗo Ibn Rushd oɗo ko fanda ɗo ko hafido on. Jum Bidayat Mujtahid. Ka ɗo haala kadi sa yahi ka Bidayat Mujtahid e taway kanka tigi, tigi, tigi. Hika toon. Ibn Rushd o wi, wa sababul khilafi, sabu ngal yeddondiral ɗo o, hakkunde sengo go Imam Malik e Rabi'a e Sufyan Thawri e Dawud, Abu Ubaid, ɓe ɗo woni kote. E kote ɗimmo on, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, Hadi e ɓe jokku ɓe, ɓen ɗon. On ɗon kan feere, woni sabu yeddude ko ɓe ɗo, hal hiya, ene, o zakka, ibadatun ko dewal, aw ka zakka on haqqun wajibun ko haqqe waɗɗaniɗo lil masakina wonande miskinɓe ɓen. O wi faman qala innaha ibadatun, mo inni zakka on ko dewal tun, wa shabbahaha, o nandini zakka on bis salati julde, lam yujiz, o daginta few, ikhrajaha, yaltingol zakka on qabla al waqti, ko adi waqtu mum on. Wono woniri sellata juulugol ka ado waqtu mum on. Wa man shabbahaha, mo nandini zakka on bil huquqi al wajibati, haqqeji waɗɗiɗi, al muajjalati, waɗaɗi lajal, ajaza, o daginay ikhrajaha, yaltingol ɗi qabla al ajali, ko adi lajal ngal, ala jihati tatawwu'i, e telen sengo waɗugo sadaka. Si tawi mi ñawlike ma ɗo joni, en haldi ko mois de décembre, mi yoɓete. Yahi ɗo ha mois d'août, mi inni hey, ihi ñamande ma nde. Ko haqqe ma, haray yonay, yonay, haray alhamdulillah, mi ɓorti ɓoggol an, ɓoggol e hoore an. Kala haqqeji yimɓe ɓen, haqqe jawdi, wanna ɗum délai. Si tawi mo ɗum woni e hoore mum on, i jonni ado délai on hewtugol, haray alhamdulillahi. Na haray o ɓortike? Hein? Idan ɗo kadi ko haqqe wonɗo e hoore ma, waɗanaɗo délai. Fii goɗɗo, on miskino on. Si a ƴetti ɗum ado hewtugol délai on, a jonni o ya, o weltoto, a weltoto. A ɓorti ɓoggol e hoore ma. Idan ɓeɗo ɓe ƴetti, ɓe wi, "Moodi, hii, zakka ko dewal goy, kono ko dewal humondirgal e haqqe goɗɗo, waɗanaɗo délai." Si tawi a jonni ɗum ado délai on yonde, alhamdulillahi, haray a ɓorti hoore ma ɓoggol no dagi. Taban, ko woni, yani ɗum ɗon ko an waɗi volontaire. Na farilla. Min jeerta tawwi ko telen banngal wongol volontaire. Sina ɗum farla gongol ko tuma hewti, hitande en timmiti. O wi, "Wa qad ihtajja Shafi'iyyu li ra'yihi bi hadisi Ali radiyallahu anhu." Imamu Shafi'i o hujjinori, kanko Imam Ahmad, e Abu Hanifa, wonde kamɓe woni kan gooto. Ɓe hujjinori feere maɓɓe nden, kanko Abu Hanifa, Shafi'i, hadis mo Ali filli o radiyallahu anhu, wonde anna nabiyya, wonde nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, istaslafa sadaqat al Abbas, o ñawlike sadaqa Abbas on qabla mahilliha, ko adi lajal muɗum timmude. Intaha. Abbas, bappa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo tawi no hato jini e zakka makko on. Kono hewtaali ka o duwa ittugol. Laaɗo wi ene, ɗa waawi men jonnude ɗon kolce ha sabakaari zakkaji duwaɗa yoɓoyde ɗi nden, duwaɗa ittude ɗi nden. O inni probléme ala. Ke adduɗi. Ɗon ɗo lanni taƴi, qatatil jahizatu qawla kulli khatibin. O hendi, o rewni e haaju makko. Kono min riwaya mo mi annduno on, ko Abbas ari tori Nelaaɗo yo o newnanmo, yo o jonnu zakka makko on, lawtaho ado hewtugol ka waɗɗotoɗon. Laaɗo wini, "Mi newnanima." No gasa noon hara Abbas, ko Nelaaɗo jonnayno. Yo Nelaaɗo sendu to waɗa e haajuji. Kono wonde ko Nelaaɗo wi'i, "Mi faala ya ñawlan zakka ma on, jonnami fewndo ɗo, si hewtoy kontugol konten, konta wattora ɗum ɗo nder ton." Ɗum ɗo nano, mi nano on ɗo riwaya mi andirno. Kono no wayi o, no wayi riwaya on hino selli, Cheikh Albani maaki ko Hasan. Aray darɗe on ɗo, zaman on, o motike inchallah, ɓay en gayanta dambugal fi zakka on. En toriki Allah yo Allah faami en dina kam faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgo, o jaɓana ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. O ɓe wi ɗo sonnaajo ɗo, wo mo anni ittugol layya. Wo taw si non hara no daganoomo ka o itta yoga e leeɓi makko fii labintinanagol moodi makko. Wonaande ma no harmi, kono yiɗaaka. Hadis Ummu Salama radiyallahu anha. Mo ari ko Sahih Muslim, o addi riwayaaji buy, ma alfaazuji buy. Lafzu goɗɗo goo, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha arada ahadukum an yudahhiya, fala ya'khudanna min sha'rihi wa adfarihi shay'an idha halla al-hilal." Laaɗo maaki, si goɗɗo e mooɗon no anniyi hettugol layya, wota o ƴettu dey e sukundu makko ndun e peɗaali makko ɗin hay fus, si tawi lewru ndun darike. Maanaa lewru donki ndun. No addi ɗon teren alfaazuji nayi, fof ko Sahih Muslim ɗi woni. Ko goonga ɗon ko haɗugol fii e rerɗingol on tigi, na wiide ko harmingol. Haray ko ɓuri moƴƴude ɗon on yo ñeeñini, o weltina moodi makko e beru leeɓi wonduɗon ɗin. O ngantino wonde haray ko haɗi o itta leeɓi ɗin, si tawi moodi makko no faala yo leeɓi ɗin yo iwu, ko sabu annuye layya on, ɓay Laaɗo maaki haray taw on tigi ittu leeɓi ɗin, wota o pennito. Kono noon ɓuri moƴƴude, so o ittino, nde mata mo jogii bakkaatu. Kono noon haray ngal ɓuranɗa o heɓaani ngal. Woɓɓe inni ɗo, hara goɗɗo no welsinino, ma goɗɗo wonno o ittaali zakka duuɓi buy, tawi mo mari jawdi yondi ko ittane zakka. Imma sabu welsindaare, imma sabu anngal anndugol tana mum. Jooni noon o anndi, o huli Allah, o maapike, o aani. Jooni honno o watta? Ko ɓe o itta. Ko haqqe miskinɓe ɓe. Jooni heddi yo hotto. O inna 2004. Hari ko mi marno kon gasa, zakka mum ɓuratano 1 million. 2005, ɗum o calculira noon, o itta. Heddi jooni ko hotta gonta juste, ɓay ko calcul go ko feƴƴuno. Kono noon taw calcul ko yette so ɓen calculta kon de, hein? Calcul ha na gokku ɗum, hiya, ɗum ɗo no ɗuuɗi kon, no gasa ɓurata ɗum. Non, ɗum ɗo no ɗumanni, ɗum ɗo no ɗumanni. Shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytanu ko dugula. Ko o wi'ay, sa itti ɗum ɗo fof, no haray a perdini jawdi ma ndi. Ndaari ɗum, o njanɗina, jooni ko 2,5%. O njanɗina ɗum ka gite ma haa yejjita ko lutti ko, yani, 2,5%. E nder teemedere fof ko ɗiɗi feccere lanndaɗa. Moodi ɗum ɗuuɗa e. Kono seytaane jaɓata, o ɗuɗɗina ɗum, yo ittu. Obligatoire ko be o itta, parce que ko haqqe miskinɓe ɓen. Naam. Tawi darɗe won ɗo, haray no woodi yimɓe buy toriiɓe en du'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على